رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, musidɓe julɓe, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, hattinirde e yettugol, en du'ano oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yo Allah ɓeydu yurmede e makko e kisiye haa ñande darngal ngal dari. Ɓaawo ɗum, hiɗen mawlo Allah e bone pittandu wonki meɗen. No kanko Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna nafsa la ammaratum bissu'i." Ɗen toro Allah e bone fittandu wonkiji meɗen. Waɗi kala mo Allah subhanahu wa ta'ala fewni, ko on ɗon woni fewuɗo. Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala majjini, heɓota ko fewnowomo. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, fewnana en. Naam, musidɓe julɓe, ɓaawo ɗum, hiɗen torano on, onon wonɓe suivre émission Jama TV fof, haray on fof moɗon on salminama, ko kala ka wonɗon. Miɗen torani on jam e kisiye. Yo Allah ɓeydan en fiira on e feere nde. Ɓaawo ɗum, musidɓe julɓe, haray toujours hiɗen yilto ko yowiti e oɗo darsu meɗen, fii ngal ɗo dewal, e fii ngal ɗo laaɓal, e ko yowiti e nde ɗo julde. Yon andi, en yewtino taw, en yewtino ɗo fii salligi nde tawde taw neɗɗo on, nelaɗo makino, "La salatu liman la wudu'a." Julde alana neɗɗo mo salligaaki. En yewtino ɗo fii salligi, en yewtino farillaji salligi, en yewtino sunnaji muɗum. En ari ɗo, en yewti kadi e longal ngal, farillaji longal ngal e sunnaji muɗum, e ko honnum watta ha longal waɗɗo on tigi. Itata ɗum ɗon waɗɗike on tigi tun, haray longal ngal, to ɗum ɗon si tawoni heɓi on tigi tun, haray longal ngal waɗɗike on tigi. En yewtino ɗum ɗon fof. Ha e tamamuye, en yewtino fi tamamuye, en yewti farillaji tamamuye ɗin. E ko honnum dagoto tama golle muɗum, en yewtino ɗum ɗon. Wona siman tamata, ko leydi laaɓundi simple, ko ɗum ɗon on tigi tamoto e muɗum, walla kaaƴe. Eyi. Walla gilasi e ko waytata ɗum ɗon, ɗum ɗon tamete e muɗum. Eyi. Doni noon, hiɗen naatana ɗo dambugal honnum ko wiyete kon faslun fil hayd. Dambugal ngal no yewta ko honnum wiyete fiilaye. Eyi. Eyi. Si innama noon fiilaye, buy haray wawata faamude. Eyi. Maana ko wiyete reegil. Ko haɗata sonna ɓen juulugol, tewata hara kon ko ɓiyata e nder lewru ndun kon, tawata hara si ɓe yii ɗum ɗon, ɓe wawata rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Haray hiɓe sulfinana ko wi'etee julde kon. Haray hiɓe sulfinana ko wi'etee julde, haray julde faɗɗaaki ɓe, farlaaki ɓe. Maanaa sonnaajo, ƴiiƴan ko ɓe yi'ata e nder lewru ndun kon, si tawii ɗun ɗon heɓii ɓe, e ko fii ɗun wonɗen e yewtude fii ngal dambugal ɗon. Eyi. Ɗun ɗoo holli honɗun? Allah subhanahu wa ta'ala okkaali occasion hay nokku ka julde ñawletee. Julde alaa ka ñawletee. Ko ɗun ɗon sabu nani, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Ndaaree ɗoo sonnaajo, si tawi woni o yi'ii ƴiiƴan fiilayee, tawi woni o alaa juulude, ñande o laaɓoyi wande kadi yo kontin ka o laaɓiniri ɗun, o juula julɗe feƴƴuɗe ɗen, o yoɓataa ɗe, ɗun ɗon o okkaama. Allah subhanahu wa ta'ala holli ɗon honɗun? Alaa ka dambugal ka julde ñawletee. Si julde ne ñawlotono, sonnaaɓe ɓen si ɓe yi'ino règle maɓɓe on, balɗe ɗe ɓe yi'i ɗen fof ɓe kontayno, wona ka suumayee non. Si ɓe laaɓoyi, ɓe yoɓa julɗe ɗen. Ay. Kono julde kan alaa ka ñawletee hay nokku. Ay. Parce que ndaare si ka suumayee, si tawi non tigi yi'ii farilla muuɗun on, balɗe ɗe o yi'i ɗen o kontay ɗe, ñande o laaɓoyi woy suumayee maayi o yoɓay ɗe. Ay. Kono julde nden ɗon ɗon alaa ɗon. Ɗun ɗon holli alaa hay nokku dambugal ka julde ñawletee. Jooni non, ɓe wi'i honɗun, Ceerno Jom wi'iri woni faslun fil haydi, dambugal ngal no yewta en fii fiilayee, fii règle, no faamora. Ƴiiƴan ko sonnaaɓe ɓen yi'ata e nder lewru ndun kon. Si tawi woni ɓe yi'ii haray ko honno? Wan nisaa'u, sonnaaɓe ɓen, yi'ooɓe farilla ɓen, mubtadatun. Eyi, ko wonɗo e fuɗɗaade. Ko jiwo wonɗo e fuɗɗaade 15 ans, 16 ans, 17 ans. Ko wonɗo e fuɗɗaade yi'ugol farilla muɗum, wonɗo e yi'ude règle. O, wa mu'tadatun, ko woowuɗo. Woowiino, woniino boogu, na hannde ko wowtuɗo. Woniino jooni, o woowi. Eyi. Na première fois makko. Ko ɓee ɗiɗo woodi, fiilotooɓe ɓen. Ko ɓee ɗiɗo woni yiyayɓe règle. Ko wonɗo e fuɗɗaade e wowtuɗo. Annduɗo fii muɗum. Ay. Wa haamilun, e sowiiɗo. Ay. E sowiiɗo kañum kadi no yiya règle. Kan kadi mo yiya. Jooni non, Ceerno Jon hino laɓɓinde ɗo. O inni wa aksharul haydi lil mubtadati. Ko ɓuri heewude e ko wi'etee fiilayee, règle, ko ɓuri heewude wonande fuɗɗotooɗo, 15 yawmin, ko balɗe 15. Ay. Ƴiiƴan règle, ko ɓuri heewude kon ko balɗe 15. Ay. Maanaa feƴƴataa ɗon. Ay. On tigi non, ɗum ɗum on tigi no waawi heɓude mo balɗe 3, on tigi laaɓa. No waawi wonde balɗe 5, on tigi laaɓa. No waawi wonde balɗe 7, on tigi laaɓa. Mais si ɗuuɗii haa, si ɗuuɗii haa yi'ugol makko on ko balɗe 15 feƴƴataa ɗon. Ƴiiƴan règle feƴƴataa ɗon balɗe 15, hara ɗuuɗii haa. Ay, sinaa ɗum ko balɗe 3, balɗe 5, balɗe 7. Ay, si ɗuuɗii haa balɗe 15 feƴƴataa ɗon. Ay. Walil mu'adati, woowuɗo fiilagol. Ay, aadatuha, ko embere ko woowi fiilaade kon. Haray no woodani mo embere ko woowi fiilaade kon. On anndi, safi, sonnaaɓe, safi, mo kala e façon, mo kala, sonnaaɓe, mo kala e façon no fiilorta non. No woodi woɓɓe ko balɗe 3 ɓe yiyata. Ay, e nder lewru ndun. Woɓɓe ko balɗe 7. Woɓɓe yaha balɗe 10, woɓɓe yaha balɗe 15. Mo kala, maanaa, wowɗo fuɗɗaade mo annda, hiɗa foti anndude, a ɓay ko fuɗɗaade wonuɗaa fii règle on, ya anndu, ƴiiƴan règle ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi, ko e nder balɗe 15. Hara ɗuuɗi haa feƴƴataa ɗon. Eyi. Amma non wowɗo fiilayee on ko embere makko non, an anndi. Jooni, e nder lewru ndun ko balɗe 3 yiyata, ko balɗe 7, ko balɗe 10, ça dépend ma ɗon ko an anndi. Eyi. O inni non, fa in tamada biha dammu. Jooni non ƴiiƴan ɗan si ɗan kontini, ɗan duumike e makko kanko sonnaajo on, zadat, hara yo ɓeydu, salasata ayyamin, balɗe 3, Ma lam tujawizu 15 yawmin, en tant que ƴiiƴan ɗan, ɗan heɓaali balɗe 15, haray ɗan ɗon ko ya kontu ɗan toujours ko ɗan règle. Ko ƴiiƴan, mana ko fiilaye. Eyi. En tant que timmaali balɗe 15, haray ko règle ɗan kontete. Walil haamilu, sonnaajo sowiiɗo. Ay. Ba'da 13 khamsatin. Ba'da 13 khamsatin asara yawman wa nahawihi. Ɓaawo o heɓi lebbi, ay, ba'da salasata ashurin. Salasa ashurin. Ay, khamsa. Ɓaawo heɓi, mana, no wodani mo, mana lebbi tati. Ɓaawo nde o heɓi lebbi tati, sonnaajo sowiiɗo, reeduujo. Ɓaawo nde o heɓi lebbi tati, himo yiya ɗon balɗe 15. Règle. Eyi. Sonnaajo, ɓaawo nde o heɓi balɗe 10 e, mana ɓaawo nde o heɓi lebbi tati. O sowike, o heɓi lebbi tati, himo yiya ɗon balɗe 15 e ko nandi tata e muɗum. No gasa no ronka hewtoyde ɗon. Ay. Wa ba'da sittatu ashurin. Ɓaawo kadi nde o heɓi lebbi jeego, ay, isruna wa nahawuha, himo yiya ɗon kadi règle ko yahata balɗe 20 e ko nandi e muɗum. Ay. Bon, ɗon kadi hino ronka hewtoyde ɗon, kono ko ɓuri hewde kon ko fondi kon, ko ɗon happa. Mana sonnaajo wonɗo e sowaade, so heɓi lebbi tati, himo yiya ɗon règle balɗe 15. E ma ko nantata e ɗum ɗum. Eyi, no waawa heɓoya balɗe jeɗɗi walla balɗe 10. Eyi. Ronka hewtoyde 15 on, kono koko takko toon, ko nantata e ɗum ɗon. Ɓaawo nde o heɓi kadi lebbi jeego, himo yiya ɗon balɗe 20 règle, e ko nantata e muɗum. Eyi. Fa in qata ad-damu, ƴiiƴan ɗan noon si ɗan taƴi, lafaqat ayyamihi, haray yo tokkindir ñalɗi makko ɗin, hatta tukammila aadataha, haa o timmina embere ko wowi fiilaade kon. Ay. Wasa ne heɓa jooni sonnaajo on, ko e nder balɗe 15 o wowi fiilaade. Yaha haa o heɓa balɗe tati, tun o laaɓa ɗan taƴa. O sikka o laaɓi. Ay. Bon, ñande nayi nden o ronka yiwde. Tun ñande joyi tun ɗan fuɗɗitoyo. Ma, o ronka yiwde ñande nayi. Ñande joyi o ronka yiwde. Jeego walla jeɗɗi tun ɗan fuɗɗitoyo. Haray ko yo ƴettu ɗan, o takka, o konta e balɗe ɗe wowi, o kontina, o konta ɗan e ƴiiƴan fiilaye on. Toujours haray ko yo kontu ɗan e ƴiiƴan fiilaye on. Parce que jooni ko balɗe 15, ko ɗum o wowi fiilaade. Bon, jooni o yiya e nder balɗe tati. Ñande jour nayaɓere nden tun o ronka yiwde. Jowaɓere nden o ronka yiyoyde. Bon, kono anndi toujours ko wowi fiilaade kon timmaali. Bon, tun ñande jeego tun o yoya. Haray toujours ko yo ƴettu ɗan o konta ɗan e ƴiiƴan fiilaye ɗen. Balɗe 15 ɗe wowi fiilaade ɗen. Haray ko yo kontu ɗan ton, ko yo kontu ɗan ko ƴiiƴan fiilaye, ƴiiƴan règle ɗan. Faami? Hatta tukammila aadata, haa o timmina embere ko wowi yiide règle kon. Si ko balɗe 10, si ko balɗe 15, si ko balɗe jeɗɗi, ko yo haray si ɗan taƴondiri, toujours ko yo tokkindir ɗon. Ay, yo ƴettu toujours, ko taƴoy wo ko yo ƴettu ɗum o konta, o annda ko balɗe jelu mi yiwno si ko taƴi. Bon, ko balɗe jelu woni après ɗan fuɗɗiti, hannde kadi haray ko yo tokku ɗan ɗon, o annda haa timma embere ko wowi fiilaade kon. Ay. Lafaqat, haray yo takkindir ayyamuhu, ñalɗe makko ɗin, hatta tukammilu, haa o timmina aadataha, embere ko wowi fiilaade kon. Jooni noon o wi honno, jooni noon wonde yiide ƴiiƴan règle. Ko honɗum woni ko haɗa? Sonnaajo fiiliiɗo. Ko honɗum woni ko haɗa? Ay. Wala yahillu, dagantaako, lil haa'idu, neɗɗo, mana sonnaajo wonɗo yiide règle, fiiliiɗo, salaatun, juulugol, o juulata. Ay. Wala sawmun, si ko suumaye, sonnaajo wonɗo yiide ƴiiƴan règle, o hoorata. Ay. Wala tawaafun, si ko wonɗo Makka, o wangoytaako, o taaroytaako ka suudu Kaaba. Ay. Wala massu mushafin, haray sonnaajo wonɗo yiide ƴiiƴan règle, o memata deftere Qur'aana on, o memata Qur'aana on. Ay. Wala dukhuli masjidin, sonnaajo wonɗo yiide règle, o naatata ka juulirde. Ay, wa alayha, hino fawi mo non qada'u sawmi, yoɓugol korka kan. Dunu salati, ko alda yoɓugol julde nde. Amma si tawi woni ko e suumaye, si tawi woni sonnaajo on o yii règle, si tawi woni o yii règle, si ko e suumaye, o hoorata ñalaaɗe ɗe o yii ɗen, o ñaamay ɗe. Si woni non haa o laaɓoyi, si o laaɓi, ñalɗe ɗe o yii règle ɗe muɗum ɗen, si suumaye maayoyi, o kontay. Ay, si ko e nder lewru ndun fof, si ko balɗe tati o yii, o ñaami, sabu mo yii ƴiiƴan, fiilaye, si suumaye maayi ko yo yoɓoyde. Ay. Ha, problème hino ɗon. Heewi e sonnaaɓe, heewi e sonnaaɓe wonɓe e ñaamude lewru suumaye, honɗum sabu ɓe yii fiili, sabu ƴiiƴan fiilaye. Si suumaye maayi, ɓe ronka yoɓude. Interdit mo, ko ella moolanaaɗo. Ay, ella moolanaaɗo. Suumaye maayi, ko yon tigi yoɓu ko o ñawli kon. Yon tigi yoɓu. Julde nden ɗum ɗon o yoɓata, Allah subhanahu wa ta'ala ini, haray hiɓe okka. Ɗum ɗon holli, hay julde wona ko ñawlete. Ay. Ɗum waɗi so inni, wa alayha, hino fawi mo, qada'u sawmi, yoɓugol korka kan. Duni salati, ko alda yoɓugol julde. Wa qira'atuha, janngi makko on non, ja'izatun, hino dagi, mana sonnaajo. So o fiilike, o yii ƴiiƴan, ko waɗata mo waɗugol dewal. Kono himo hunji Qur'aana on, Qur'aana on ko hoore makko himo hunji. Himo waawi janngude. Ay, himo waawi janngude ko hunji kon. Ko woni haray mo waɗa interdit memugol Qur'aana on. Ay. Kono si mo hunji, mo waawi janngude ko hunji kon, ko woni ko hoore makko on, ella alaa e muɗum. Ay. O inni kadi honɗum, sonnaajo fiiliiɗo, wonduɗo e règle, wala yahillu, dagantaako, ay, li zawjiha, moodi makko, farjuha, farju makko on. Ay. Maana awra makko on, kanko sonnaajo on, ɗum dagantaako moodi makko si tawi woni mo yiwde règle. Ay. Dagantaako mo. So, ya ayyuhal ladzina amanu, wala taqrabu nisa, wala tu'tu nisa fil mahidi. Hey ko onon yo gondinɓe, wota on ɓaddo sonnaaɓe ɓen fes, hara ɓe fiili, ɓe yiwde ƴiiƴan règle, hiɓe règle, wota on ɓatto ɓe. Si ɓe fiili, wota on ɓatto ɓe. Ko ɗum Ceerno Jo laɓɓini ɗo, dagantaako moodi makko, kanko sonnaajo on, kon ko woni hakkunde wuddu makko ndun e koppi makko ɗin. Ay. Wala ma bayna surataha wa rukbatayha, wona ko woni hakkunde wuddu makko ndun e koppi makko ɗin daganto moodi makko, hatta tahtasilu, haa ñande o laaɓi fes, o looti, o laaɓi, o yii ƴiiƴan, maana ƴiiƴan ɗan laaɓi. Ay. Bon. Sonnaajo kadi, si tawi woni o yii ƴiiƴan ko haɗata mo dewal, ka on tigi laaɓi o, ka on tigi laaɓi, na yo nenno. Ka ƴiiƴan ɗan ari to, na yo on tigi nenno, ko yo on tigi yaw looto longal kisan, kontina waɗugol dewal. Ay. Bon. Yawgol haa laaɓa. Ay. Maana jooni exemple, so tawi woni sonnaajo ko e nder balɗe tati walla balɗe nayi walla balɗe joyi. Bon. Jooni laaɓa e 10 heures bimbi, 10 heures bimbi a laaɓi, ƴiiƴan ɗan arrêti. Joɗɗa ɗon haa 14 heures, haa 15 heures, hara lootaaki, naatoɗa e waɗugol dewal. Ko interdit, ko ella moolanaaɗo. Ka on tigi laaɓi o, ko yo on tigi yaw looto, ka ƴiiƴan ɗan arrêti o, ko yo on tigi yaw looto. Après, on tigi kontina waɗugol dewal. Eyi. Haray, wonɗo e yiwde ƴiiƴan jibinaango ko ɗiɗo piiji woni ko o haɗa. Ayi, no faamora. En yewti, en laɓɓini, maana wonɗo e fuɗɗaade, ko ɓuri heewde kon ko balɗe 15 o yiyata, maana règle. Ay, wonɗo e fuɗɗaade woowɗo, ko ɓuri, maana ƴiiƴan règle. Règle on ko won tigi yiyata kon e nder lewru ndun, ko ɓuri ɗuuɗude si won tigi fiili ka e nder lewru ndun, si ɗuuɗi haa ko balɗe 15, hara ɗuuɗi moƴƴa non. Hina ɗum ko tati, ay, jowi, jeego, jeeɗiɗi. Ay, si ɗuuɗi haa balɗe 15 feƴƴoyta ɗon. Ay, bon, en yewti, amma si ko sowiiɗo, sonnaajo sowiiɗo, ka o heɓi lebbi tati wo, O yahi ɗon balɗe 15 e ko nantata e muɗum. Si yahi kadi haa sowi ɗo, heɓoyi kadi lebbi 6. O yahi ɗon kadi balɗe 20, o yahi ɗon ko wiyetee régule kon, e ko nantata e muɗum. Ay. Jooni noon woɓɓe goo ƴiiƴan ɗan, ɗan kontinta. Ay. Maanaa si ko balɗe 7 on tigi wo yiwde, ɗan woɓɓe ɓen kontina e nder balɗe 7 ɗen fof, kontina haa ɗumanno. On tigi laaɓa. Ene woodi no woɓɓe goo hara ɗan kontinta. On tigi yiya hannde acca janngo, yiya hannde acca janngo. Ay. Tewne ɗan taƴondiray. Ka taƴondiri wo haray ko on tigi kontu bakkindira ñalɗi ɗin ɗon haa on tigi timmina embere ko wowi fiilaade kon. Eyi. Bon, en yewti wonɗo e fiilaade, wonɗo e yiyde ƴiiƴan jibinaango, wiwɗen, o juulata, juulde farlaaki mo haa o laaɓa. O hoorata, o wanngotaako ka suudu Kaaba, o naatata ka juulirde. Kono noon suumaye, si o korka, si suumaye maayi, o yoɓay balɗe ɗe o ñawlii ɗen. Hay, o memataa Qur'aana. Moodi makko ɓattotaako mo haa ñande o laaɓi. Hay. O arɗo ɗon kadi o wiya ɗum, faslun fin nifaas. O ari o yewtuɗo kadi o wi honno, wo dambugal ngal no yewta fii ko wiyetee ƴiiƴan jibinaango. So on anndi sonnaajo si tawani o jibini, bon, o jibinta tun, o waɗa dewal. Ko ma o laaɓa. Hey, ko ma o laaɓa batte ƴiiƴan jibinaango ngon, si o waawa waɗde dewal. Hey. O inni, wan nifaasu kal haydi. Ƴiiƴan jibinaango no haɗa ko waɗ fiiliiɗo kon, wonɗo yiwde régule kon, ko haɗa kon, ƴiiƴan jibinaango kadi ko ɗum woni ko haɗa. Fii mani'ihi, ka haɗoore muɗum, régule mum on fof ko gootum. Ay, ko woni tun, wa aksharu, ko ɓuri ɗuuɗude, wa aksharuhu, ko ɓuri ɗuuɗude, ƴiiƴan jibinaango 60 yawman, ko lebbi 2, balɗe 60. Ay, anndi en yiɗa, amma si ko on ɗo e wiide régule, fiilaye, si ko on ɗon e inni ko ɓuri ɗuuɗude ko yiyata kon, ko balɗe 15 hara ɗuuɗi ha. Amma noon si tawi woni ko jibinɗo, jibinɗo ko ɓuri heewde kon nde mo laaɓa pos, pos, pos batte ƴiiƴan jibinaango ngon, ko lebbi 2. Imo laaɓa noon avant ɗum. Eyi. Ça dépend cellal sonnaaɓe. No woodi sonnaaɓe ngara ɓe ɓurdi sellugol. Woɓɓe ɓen ko tawa ko cellal maɓɓe ngal jokki. Eyi, cellal maɓɓe ngal jokki. Eyi. Bon. No woodi woɓɓe goo ɓe jibinay ɗo hara ɓe sellaa, ɓe aldaa e cellal. Bon. A taway e hettagol maɓɓe, laaɓugol maɓɓe yombirta noon. Wasi tawi woni goɗɗo jibini hara o mara problème e o alaa benn problème e cellal makko ngal. Eyi. Bon. Kono ko ɓuri heewde kon, en tout cas, woni on tigi no selli, woni on tigi sellaa, ko ɓuri heewde kon ko ƴiiƴan jibinaango ko lebbi 2. Amma lebbi 2 haray on tigi o laaɓi pos. Eyi, 60 yawman ko ɗum woni balɗe 60, lebbi 2. Fa izan qata'a dammu. Ihi noon, si on tigi jibini noon haa gayni, ƴiiƴan ɗan ɗan arrêti avant on tigi heɓude lebbi 2. On tigi laaɓi avant o heɓude lebbi 2. Eyi, qabla haa ko adii ɗon. Walaw fi yawmil wiladati ikhtasalat. Hay si ko e ñalaande nde jibinɗaa nden, hay si tawi woni hara ko ñalaande on tigi jibini nden, si on tigi laaɓi fes, ƴiiƴan jibinaangol laaɓi pes, on tigi laaɓani, on tigi laaɓi, ikhtasalat, hara ko on tigi looto. Eyi. Wa sallati, o juula. Eyi. Hara ko on tigi looto, o juula. Ka on tigi laaɓi o. Wi'uɗen, ƴiiƴan jibinaango, ne sonnaajo si o jibini, ko ɓuri heewde kon, ko lebbi 2 si o laaɓa. Balɗe 60. Hara ɗuuɗi ha. Himo laaɓa noon, himo laaɓa noon ava ɗum fes, ƴiiƴan jibinaango no laaɓa. Ɗum wi'uɗen ça dépend cellal ngal. No waawi on tigi heɓa balɗe 10 tun laaɓa fes. Balɗe 15 on tigi laaɓa fes, ƴiiƴan jibinaango ɗan laaɓa fes. Aha. Ceernoojo on noon o wi'i ɗo, hay si tawi woni ko ñalaande nde on tigi jibini nden, on tigi laaɓi. Ko yo on tigi yaw looto lonngal, hannde kadi si waɗu hewti o juula. Parce que ko terunoo mo waɗugol dewal juulugol ko batte ƴiiƴan jibinaango ngon. Ko ɗum woni ka fiilayto ɗon. Amma si on tigi laaɓi e ɗum ɗon, ko yo on tigi yaw looto lonngal, o juula, si tawi ni ko ñalaande nde o jibini nden. Eyi. Walaw fi yawmi wiladati ikhtasala wa sallati, o juula. Eyi. Fa iza awadaha dammu. Joni noon, sonnaajo en wi'i ko e nder lebbi ɗiɗi, on tigi wawata laaɓude ƴiiƴam jibinaango. Jeyi ha on tigi heɓi balɗe 10, ƴiiƴam ɗan ɗan aretti. Ha, on tigi na mi laaɓi, on tigi sikka laaɓi. Yaha on tigi looto, kontina juulugol. Bon. Ñande 13 tun walla 14, ɗan artoya kadi, o wiya ƴiiƴam ɗan. Eyi. Fa in kana baynahuma 15 yawman fa aksara. Si tawi woni hakkunde ƴiiƴam ɗan, ka ɗan aretti ɗon, e ka ɗan fuɗɗitoyi ɗon, hino timmi balɗe 15, fa aksara, haray ko ɓuri ɗuɗude, kana sani, laatike ɗimman ɗan haydan ko fiilaye. Haray ɗan ɗon ko wiya kontuɗan fiilaye. Par ce que en wi'i, ko ɓuri heewde e ƴiiƴam jibinaango ko lebbi 12. Ko lebbi 12. Bon, joni noon, on tigi jibini tun, heɓi balɗe 10, timmaali taw hay lewru, heɓi balɗe 10 tun ɗan aretti. Bon, yehi ha ñande 15, bon, on tigi yoyi ƴiiƴam. Bon, haray toujours ko yo ƴettuɗan, ko yo kontuɗan e ƴiiƴam fiilaye ɗen. Haray ko yo kontuɗan e ƴiiƴam fiilaye on. Ay. En tant que timmaali, en tant que timmoyaali ɗon, en tant que si tawoni ɗan aretti ɗon, ɗan aretti tun, o yehi ha ɗan fuɗɗitoyke kadi. En tant que timmaali lebbi ɗiɗi, haray toujours ko yo kontuɗan e ƴiiƴam fiilaye on. Haray ko toon ɗan kontete. Eyi. Fa aksara, haray laatike a sani ɗimman ɗan, haydan koye konti fiilaye on ɗan timmete. Eyi. Eyi, wa illa ay damma, haray yo takkuɗan ilal awwali, faade ara ɗen. Wa kana ɗan ɗo laato min tamamin nifasi, timminirɗum ƴiiƴam jibinaango ngon. Par ce que en tant que o timminaali lebbi ɗiɗi, si tawoni ɗan wadde e, mana kupa fuɗɗito, kupa fuɗɗito, kupa fuɗɗito. En tant que fuɗɗitiɗan ɗon waɗa ko yo kontuɗan e ƴiiƴam jibinango, en tant que timmaali e lebbi 12. Eyi. Mi annda si tawoni faamike, par ce que ne metti faaminde ha ko fijiw. Wan nifas, ƴiiƴam jibinango, kal haydi, ko haɗa kon, ay, ay, ay. No wayi wona fiilaye. Ay. Jibinɗo e yiwɗo régulé, fof maɓɓe ñawore maɓɓe nden ko wootere. Ay. Ko woni tun différence on ko honɗum, wa aksara ko ɓuri ɗuɗde kañum ƴiiƴam jibinango ngon, 60 yawman ko lebbi ɗiɗi. Ay. Amma noon siko jibina, amma noon siko fiilaye régule, ɗum ɗon ɓurata balɗe 15. Kono siko jibinango, ko lebbi ɗiɗi, ko ɗo woni différence on. Ay. Par ce que yi'uɗo mo régule, ko farlimo si yahi ha o laaɓi, ko yo lowtolol ngal ara o waɗa dewal. Ay. Jibinɗo kañum kadi si woni ha o laaɓi, ko yo yaw o lowto o waɗa dewal. Différence maɓɓe on ko honto? Amma yi'uɗo régule on kanko si ɗuuɗi ha ko balɗe 15. Kono jibinɗo on kañum ko lebbi tati, ma astafurlah, lebbi ɗiɗi si o laaɓa. Yi'uɗen ɗon himo laaɓa avant ɗum noon, hino laaɓa, himo laaɓa avant ɗum. On anndi ɓe yewti ko laaɓa pos. Ka fiilaye ko balɗe 15, ko noon tigi no laaɓa ɓuri ɗum. Kono si ɗuuɗi ha ko ɗum ɗon. Amma jibinango on kadi, neɗɗo on kadi no laaɓa avant lebbi ɗiɗi fes, himo laaɓa fes. Ƴiiƴam jibinango on aretta fes, hannde kadi ara aritoyta ɗon sina, o yewoyta ɗon sina ƴiiƴam régule. Mo waawi heɓude balɗe 10 o laaɓa, mo waawi heɓude balɗe 15 o laaɓa ƴiiƴam jibinango fes. Ay. Kono si ɗuuɗi ha ƴiiƴam jibinango ko lebbi ɗiɗi. Ay, haray on tigi o laaɓi. Kono noon, si yehi noon wiɗen ɗon ha ƴiiƴam ɗan, ɗan yehi ɗon ha o heɓi wona, exemple, o heɓi wona balɗe 20, ɗan aretti o sikki o laaɓi. Yehi ha ñande 21, 22, tun o yewi ƴiiƴam kadi, haray toujours ko yo kontuɗan ɗon ko yiɗan ƴiiƴam jibinango on ɗan ɗon bokki. En tant que ɗa, en tant que o timminaali lebbi ɗiɗi ɗi. Haray ko yo, en tant que mo yiɗi ƴiiƴam, haray ko yo kontuɗan e ƴiiƴam jibinango. Eyi. Naam. O wi, "Faslun fil awqati." Joni noon, o ari dambugal fi waqutuji ɗin. Waqutu julde nden. On anndi ɗo holli neɗɗo taw ko laaɓal ngal taw adi dewal ngal. En yewtino ɗo neɗɗo laaɓugol ka yaasi e ka nder. Joni neɗɗo, premier position, siko julde wata salligade a juulali. Siko gorko walla sonnaajo himo longal no waɗɗimo, a wata wadde dewal, A wata horude, a wata juulude, a wata wadde a fusi, a lotaki longal ngal. Ittuɗa longal ngal. Ayi. Bon. En yewtiɗo kadi wona siko sonnaji wonɗo e fiilade, ma siko jibinɗo. En tant que a laaɓaali, a lotaki longal, a wawata rewde, a wawata wadde dewal. Bon. En yewti siko wonɗo e fiilade ko balɗe jelo wota ko si ɗuuɗi ha ko balɗe 15. Siko jibinɗo ko lebbi ɗiɗi, si ɗuuɗi ha ƴiƴan jibinango. Haray on tigi laaɓi, on tigi loto waɗa dewal. Bon. Joni noon o wi hon, al faslun fil awqati, dambugal ngal no yewta fi waqutuji ɗin. Waqutuji ɗin joyi. Subaka, fana, alansara, futuro, geeƴe. Ko ɗiɗo waqutuji farla e mofte nelaɗo ɗen juulugol. Déjà ko waqutuji 50 wonunno ko farla. Ko ɗum wonunno ko farla. Ko annabi Musa alayhi salam ko on torani en ha ɗuyta waqutuji joyi. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Inna Allaha la yakhful mi'adi." Allah kanko o lundata, o fodata o lundo. So fodi tun o hunnay. Ayi. Voilà. Ko ɗum waɗi so Allah subhanahu wa ta'ala ini wo hino jiya e almande naafiki, neɗɗo mo hunnata ahadi, haaldi de firta. On ɗon, ɗo ni ko jiyaɗo, ma, on ɗon ko aaden naafiqijo non. "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari." Allah subhanahu wa ta'ala naafiqi non, ka koose yiite ley woni ko sumoyta. Allah subhanahu wa ta'ala ni ɓay tun ko waqutuji 50 wonno ko o farli. Joni torama intervention waɗama ha o ɗuyti ha heddi, o ɗuyti 45 heddi ke jowi. Allah subhanahu wa ta'ala o inni ko golle ɗen mi ɗuyti, baraji ɗen mi ɗuytali. Ko ɗum waɗi ɓeyni sa juuli waqutu goto, no hana juulirede ɗon, a tottimo hakkeji makko ɗin fop, no juula juulirede ɗon, haray ɗa fotawa juuluɗo waqutuji 10. Ko ɗum waqutu goto, si a juuli waqutu goto, a yoɓete baraji juuluɗo waqutuji 10. Ndaare moƴƴere Allah subhanahu wa ta'ala. O inni al waqutu al mukhtaru lizuhuri. Waqutu suɓanaɗo wonande julde fana. Ayi. Min zawali samsi ila akhiril qamati. Bon. Joni ndaare siko bimbi. Siko bimbi wona ka nangi en fuɗi ɗon. Si a darike, a tawa en mbodo ma on, a tawa en mbodo ma on, hino ɓuru darde ma nden juutude few. Ayi. Ko ɗum woni mawɓe men Fuuta Jalo, avant montor arde. Fami, ma déjà no wodduno kamɓe ɗon ɓe andano leere montor kamɓe, ko on tun kamɓe, ko ɗo ɓe ƴettayno, ɓe copiyortono si fana heewi. Neɗɗo on ka o dari wo tawi fayda an e darde ma nde, an e darde ma nden, an e mbodo darde ma nden on foti, manda mbodo darde ma nden e ma tawi ɗon on foti durude haray, waqutu fana on naati. Ayi. Ndaare si ko bimbini nange en fuɗi, a ari a darike ka nange, a tawi mbodo ma on hino juuti. Ayi, haray no juuti ɓuri darde ma nde. Kono si yehi ha nange en towi, nge hewti midi ko wiyete ɗon nange e hoore. A tawa fayda an e mbodo ma on, an e darde mbodo ma on, a tawa ɗon fota. Ayi. Haray waqutu fana on naati. Ayi. Mana ƴetten 1 heure de ma, 1 heure 30. Ayi. 1 heure 30. Ha 15 heures 30 ko waqutu fana. Ɗa wawi julde fana. Haray waqutu fana on naati. Ko waqutu fana. Ayi. Waqutu suɓaɗo on noon tigi, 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 ka ila 1 heure 30, ha 14 heures 00, ko ɗon woni waqutu fana suɓaɗo on tigi, tigi, tigi. Faami. Ki yehi ha wonoyi 15 heures 30, haray hande kadi fana yalti, alansara naati. Ayi. Mana, waqutu suɓaɗo wonande, ayi, wonande fana li zuhri, ayi, min zawali samsi, ko ila ne ko nangue liiƴoyi ɗon, ila akhiril qamati, ha ka sakkitode darde ma nden, ayi. Mana ko fanda ɗo, 1 heure ha 15 heures 00 tun. Ayi, mana 15 heures 00 ko yoni wo, bon, haray fana yawti. Haray hande kadi oɗon ko fi alansara wona e wawlede. Ihi. Ayi, wal mukhtaru. Waqutu suɓaɗo. Lil asri, wonande julde alansara. Ayi, minal qamatil isfirari. Ayi. Ilande man, ilande ma mana ka, mana 15 heures 30, suti 16 heures. Ha nange ngen wojjoya ka fello. Ɗum anndi naange ngen, si nge faalaama mutoyde ka fello, aray, annda kadi ko mboɗe ɓoɗeere tun yiyata hino huti naange ngen, haa naange ngen wojjoya. Ɗum anndi si naange ngen faalaama mutoyde, hannde kadi nge soyɗay. Bon. Ilandema jooni, ƴetten ilandema 15h30 haa 16h, 17h. Bon. Sutano 18h, ɗum ɗon fof ko waqutu alansara. Ay. Haa naange ngen wojjoya ka fello ɗon ko waqutu alansara. Ka naange ngen wojjoy noon ka fello o, hannde kadi ɗen anndi futuro yure ni hoore, hara ɗon hannde kadi ko fii futuro woni e wole, aray waqutu fana, aray waqutu alansara feƴƴi. Faami? Jooni ƴetten, ilandema 15h30 haa 18h. Bon, ko waqutu alansara. Kono waqutu ɓuraaɗo suɓee ɗon tigi tigi, 16h haa 17h. Ɗen anndi ko waqutu alansara on ka juuletee ɗon. Waqutu suɓaa ɗon. 16h45, 17h00. Ɗon woni waqutu fana suɓaa ɗon. Amma noon, si tawii woni on tigi loriki heɓi ɓitteende, ɗon haa naange ngen wojjoya ka fello, haray ko waqutu alansara. Ka naange ngen noon jooɗoy ka fello nge mutoy wo, hannde kadi ɗon alansara feƴƴi. Hannde kadi ko futuro du'a woleede. Ko ɗum waɗi si ɓeyni neɗɗo, si tawi woni himo jogii nganto. Jooni ko wonɗo e wayasude, si tawi woni hara ko oto. Jooni hiɗa tanƴini, on départ ka gaaru ɗo, midi 30, walla 1h00. Hiɗa tanƴini tun si on départ ɗo, 1h00. E nder ñallal ngal fof haray ɗon dogude, o darotaako. Hiɗa tanƴini si on heɓoyay ɗon, si on heɓoyay, si on a daroyto ɗon ko wona ala futuro walla wona hara geeƴe naati. Haray hiɗa waawi juulude ilandema 1h, haray hiɗa waawi hawtindirde fana e alansara juula. Ay, no sellanama. Hawtindira fana e alansara juula. Ay. Sino leeran ma pelet, si on départ ɗo 1h, parce que ilandema 1h00, haray waqutu fana on naati. Ilandema midi 30, waqutu fana naati. Ay. Jooni noon, si hiɗa tanƴini ko 1h00 départ ton, midi 30 yoni. Si on départ ɗon 1h00, hiɗa felliti pelet, chauffeur, woni ko vol, woni ko oto, hiɗa felliti pelet, o daroytaako ɗon, on waɗoyta ɗon escale ɗon e futuro walla ɗon e geeƴe. Haray ɗo waawi hawtude, no sellanama ko hawtita fana e alansara juula. Ay. Ba. Juula. Waqutu on ko waqutu yaajuɗo. Eyi. Juula. Si tawi woni noon, kadi ko fana, tanƴini jooni, si on départ ɗon jooni e 1h00. Bon, inneede ma alansara, hara on heɓoyi ko daro ɗon, on waɗi escale, haray ɗa waawi juulde fana ma on. Ɗa waawi juulde fana ma on e midi 30. Ma ɗa waawi juulde fana ma on 1h00. Parce que ɗa anndi so on ƴawi ɗon jooni ka vol, walla a ƴawi ɗon jooni ko oto. Nde no inne o daroytaako ɗon fii fana fes. O daroytaako ɗon fii juulugol fana. Midi 30 yoni, ɗa waawi juulde fana, ƴawa ka vol ma, walla ƴetta oto ma on, faami? Départ on yahon. Eyi. Départ on yahon. Ɗon inneede ma, ɗon si tawni ɗon inneede ma kadi 15h walla 16h, hara on waɗoy escale, hara alansara naati, juula alansara ma on. Eyi. Si tawni ɗa felliti pelet, si on départ ɗon 1h00, on daroytaako ɗon e futuro ma ɗon e geeƴe, ɗon ma ɗon jamma fof hannde kara ɗon dogude. Ɗa waawi juulde fana e alansara, ƴetta vol ma walla oto ma, continue. Eyi. Bon, oyni hin, ilal isfirari, waqutu alansara on ilandema 15h30, waqutu alansara naati ɗon haa naange ngen wojjoya ka fello, hakkunde ɗon fof ko waqutu alansara. Wa daruriyuhuma, lorra makko on non kon to nganto makko on, tawata sa juuli ɗon hannde kadi ko an anndi ko woni e juulde, na fa alansara wonde a juulude fes. Ay, ilal isfirar, ay, ilandema ilal maghribi, ka naange mutoy wo. Ay, ilandema ka mboɗe mboɗeeri ndin jooɗoy ka fello. Ay, ɗon haray hannde kadi waqutu alansara on yawti. Ay, ilal maghribi, ko ilandema ka waqutu futuro on naati o. Ay. Ka naange mutoy wo, haray hannde kadi ɗon waqutu alansara yawti. Hannde kadi ɗon sa juuli ko an anndi ko woni e juulde, wona alansara wonɗa e juulude. Ay. Wal mukhtaru, ay, waqutu suɓaaɗo, ay, lil maghribi, wonande julde futuro. Bon. Wonande julde futuro, Ay. Qadru ma tusalla fihi, ko embere ko futuro juulete kon. Futuro kañum, ilande ma ka futuro on naati ɗon o darna, Allahu akbar, Allahu akbar. Ay. Futuro on ilande ma ka waqtu makko on ko ilande ma ka darna ɗon heɓi ka salmina ɗon. Aray waqtu futuro on kañum yalti. Allahu akbar, assalamu aleykum. Waqtu futuro o yawti. Waqtuji ɗin fof ko julde futuro ko ɗum, ko e subaka ko ɗeɗo ɗe ɓuri raɓɓuɗude. Ayi. Futuro ko embere ka nde juulete ɗon. Ko ɗon si juulama salminama futuro yaltande kadi geeƴe naati. Ayi. Ɗaare tun en juula e futuro tun fayda kadi juulen geeƴe. Ɗi jokkodiri kanji ɗiɗi. Ayi. Futuro kañum ala tan julde waqtu mo rewnde juuta. Ayi. Ko embere ko nde juulete kon, ko ɗum woni waqtu mayre o. Ka salmina o futuro feƴƴi. Wal mukhtaru, waqtu suɓaɗo lil isa'i wonande julɗe geeƴe, min makhiba safaqi ila sulusil laylil awwali. Ilanma ka wiya, "Assalamu alaikum," futuro. Futuro ka wiya, "Assalamu alaikum," salmina. Geeƴe naati. Ay. Waqtu suɓaɗo on noon ɓurɗo moƴƴude wonande joolugol geeƴe ha 22 heures. Ay. Ha 22 heures ɗon ko waqtu geeƴe ɓuraɗo yiɗede. Ay, ko waqtu geeƴe. Ay. Wa daruriyuhuma, lorra makko on tawata hande kadi si a juuli, ɗon hande kadi do a juuli kono, bon. Fayde ɗa juulide kono wona waqtu ɗaɓɓaɗo wonɗa juulude, ila tulu il fajri. Ko si subaka, si salli wi, "As-salatu khayrun minan nawmi." Ila ndema ka futuro salmina, ha 22 heures 00, a juulali geeƴe. Yeyi ɗon ha salli wi, "As-salatu khayrun minan nawmi." Ko julde nden ɓuri ɗanagol. Inna noon ɗa immade hande kadi juula geeƴe, subaka feññinama. Ɗon hande kadi ko an andi, ko an andi ko honno woni e juulude. Ayi, kono wona subaka, wona geeƴe wonɗa juulude. Par ce que waqtu geeƴe on yawtino. Ayi. O ni wal mukhtaru, waqtu suɓaɗo, li subuhi, wonande julde subaka. Julde subaka. Ayi. Minal fajri, ko ilande makka fajri on feeri ɗon. Ayi. Ilal isfiraril a'la. Ayi. Ha ka mboɗe mboɗeeri. Mana, andi si tawi woni, minal fajril, ay, ilal isfiraril a'la. Ɗon andi kadi, no wawi, si nangen kadi no fuɗude, no wawi ka mutoygol noon. On andi nangen kadi sino fuɗude, ɗon ata hinge wojji seeɗa, hara hinge wojji ɗo, hinge yawde ha nge ɓanto, si nge jalba. Subaka kañum kadi si a juulali, ay, ilande makka salli wi, "As-salatu khayrun minan nawmi." A juulali ha nangen towi, ka ɓiyata walluwa ɗon. 9 heures, 10 heures. Haray hande kadi waqtu fana on, haray waqtu subaka on feƴƴi. Haray hande kadi sa juuli ɗon, ko on andi ko honno woni e juulude, kono wona subaka wonɗa e juulude. Ayi. Ay wa daruriyuhuma, ay lorra makko on ila tulu isam si ha nangen fuɗa. Sa juulade subaka ha nangen fuɗi, hande kadi ko an andi ko honno woni e juulude, haray wona subaka wonɗa e juulude. Wal qada'u, dendagal ko yoɓete kon fi jami'i ma wara a zalika, ko woni hakkunde ɗum ɗo kon. Si a juulali fana, ilandema 1 heure 00, ha 15 heures 30 a juulali fana. Bon, hande kadi si a juuli ɗo fana, ko tan ine ko yoɓugol wonɗa, wona fana wonɗa juulude. Ilandema 16 heures, ha 17 heures, 18 heures 00, hein, 19 heures a juulali alansara. Hande kadi si a juuli ɗo, ko an andi kono e juulude ko yoɓugol wonuɗa, wona alansara wonɗa e juulude. Ayi. Futuro, sa juulali embere mayre, si futuro heewi, wiyama, "Allahu akbar, as-salatu khairum, assalamu alaikum," a juulali. Ɗon, hande kadi wona futuro wonɗa e juulude. Geeƴe, a juulali, ilandema, ka futuro on salmina. Ayi. Ha salli wi, "As-salatu khairum minan nawmi," a juulali geeƴe. Hande kadi sa ini a juulade ɗo geeƴe, ko an andi ko non e juulude, na geeƴe wonɗa e juulude. Subaka, ila ka salli wi, "As-salatu khairum minan nawmi." A juulali ɗon subaka ha nange fuɗi, ko an andi ko non e juulude. Ko ɗum waɗi so inni ɗo, mana, wal qada'u, kala ko yoɓete kon fi jami'i ma wara zalika, ko woni ɓawo ɗiɗo tanji kon. O inni noon, "Wa man akhara salata," kala nennuɗo julde, "hatta kharaja waqtu," haa waqtu julde nden yalti. Bon, en yewti ɗo hakkunde fana embere waqtu on, ko ɗaɓɓa kon. En yewti alansara embere tan waqtu on. En yewti futuro geeƴe subaka, en yewti fof tanji ɗin ko landi kon. Kala noon ninniɗo hakkunde ɗum ɗo haa feƴƴi o juulaali, faqad alayha zambun azimun, hara hino waɗɗimo bakkatu tiiɗuɗo, bakkatu mawnuɗo. Waqtu on hewti, on tigi tewo pas, ɗaɓɓa goɗɗum ngo ko kipa. Aha, mi gayna ɗum ɗo, mi juula. Ay. "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Ay. Julde nden ko windande tampa siña. Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓe yahi jihadi, si ɓe yahino jihadi. Joni exemple. Yimɓe, joni, yimɓe 300, yimɓe 300 julɓe, 300 personnes julɓe. Ɓe yaha e haɓdugol 1000 personnes heeferaɓe. Moyde ɓe no ɓurdi boy ka. 300 personnes, yaha haɓdugol e 1000 personnes. He, ɓe no ɓurdi boy ka. Ɓe hino ɓurdi boy. Si juulu waqtu on hewti, est-ce que wona fi diina kamɓe woni haɓante ɗon? Ko fi darnugol Islam woni hawdirde ɗon e ɓen heeferaɓe ɗon ka. Trois personnes no haɓdude e 1000 personnes. Si waqtu on hewti koye ɓe sendito, ɓe feccoto pecce ɗiɗi. Ndeɗa feccere ya juula waqtu on hagana si ɓe salmini, ɓen ɗon arta kadi, ɓen ɗon arta kadi dartude e heeferaɓe hande feccere ɓe kadi yaha juula. Ɓeɗo wonɓe haɓande jihadi, ne fewtodiri e heeferaɓe, tawa kadi noon hara heeferaɓe hino duubuli ɓe few, few, few. Ay, no duubuli ɓe few. Ɓeɗo okkaka tan nennugol julde. Hihi noon. Min noon e an, jokkuɗo golle he men personnel, aduna kay mayeten kadi accen ɗo. Na hay fi Allah, fi aduna. Ha mi gayna ɗum ɗo. Ha mi gayna kum programme on, après mi yaha mi juula. Eni, ko ɗum woni, "Wa man akhara salata," kala on nennuɗo julde, "hatta kharaja waqtu," ha waqtu on yawti fesi o juulali, "fa alayha zambun azimun," haray no fawimo bakkatu mawɗo. Amara am pese ma ngay fus, ko an tun e fiyaki aduna e ma, ɗaɓɓere mbuuɗi fiyaki aduna e ma, ƴeɗoɗo ha waqtu on yalti, ɓeyni haray no waɗɗima bakkatu mawnuɗo. Ayi. Si Allah subhanahu wa ta'ala inni noon haray waɗɗi kon tigi bakkatu mawɗo, haray no hulɓini. Ayi. "Illa an yakuna nasiyan," sina hara on tigi laato o yejjutu. Ayi. Amma si ko yejjutuɗo, Allah subhanahu wa ta'ala, "La tu'akhidhna in nasina," Allah wota a nangitiri ɓen kon ko min yejjiti. Ayi. Amma si on tigi yejjuta waqtu on feƴƴi, haray himo yaafa. Ka on tigi andirti ɗon ko yo immo yaha o juula, aw na'iman hara ko, ma hara mo ɗaanino. Ayi. Nelaɗo maaki neɗɗo ɗaanino hino ɓantana karambol. Ayi. Ɗaaniɗo hino ɓantana karambol, kala ko waɗi ɗon o nangetake, par ce que mo ɗaani, ɗaaniɗo anda ko ɗum woni. Ayi. Ɗaaniɗo windantake bakkatu. Ayi. O windantake bakkatu, par ce que mo ɗaani. Joni si on tigi no ɗaani, Allah subhanahu wa ta'ala inni kala nenniɗo ha nennuɗo waqtu, ha waqtu on feƴƴino mo mari bakkatu. Kono o ɗaani, ɗo ɗaanino, waqtu on feƴƴi a anda, ɗo ɗaani a windantake bakkatu. Ɗo toon na karambol. Ayi. Aw na'iman mawɗani, "Wala tusalla nafilatu ba'da salatu subhi." Ɓe inni, naafetaake julde naafiilo alaa ɓaawo julde subaka. Si subaka juulaama, assalamu aleykum, subaka juulaama, salminaama, naafetaake ɓaawo julde subaka. Illa irtifa'i samsi, haa walluha, haa 10 heures yona. Si 10 heures yoni ka wiyetee walluha no moƴƴi ha. Ɗon kadi no fof no wiyetee juulugol walluha no moƴƴi. 10 heures si yoni, juulugol walluha no moƴƴi. Eyi. Kono ka subaka salmina, ɗon naafetaake haa naangen towa, haa 10 heures yona. Wa ba'du salatul asri, si alansara kadi salminaama, naafetaake. Eyi, naafetaake ɓaawo julde alansara. Eyi. Eyi, ila salatil maghribi, haa futuro on juule. Wa ba'da tulu'il fajri. Eyi. Ɓaawo fajiri on kadi feerude, illal wirdi, sina wonɗo e wirdaade. Ay, li na'imin, haray mo ɗaanino. Ay. Ay. Wa inda julusil imamil jumu'ati alal mimbari. Ɓaawo nde imam on kadi ari ƴawi ka ganngunal, ay, ɓaawo nde imam on ari ƴawi ka ganngunal, mana ɗon kadi naafetaake. Ay. Mana imam sino kutubude, si juma yoni, imam on ari ƴawi ka ganngunal himo kutubude. Ɗon kadi naafetaake. Par ce que neɗɗo on ino tawa e heɓugol juma on, argol jooɗo heɗo kutuba imamu on, kutuba imamu on. A nani juma on tigi, tigi, tigi ko heɗagol kutuba imamu on, ko imamu on kutubi kon, faama ɗum, gollitira ɗum. Ko ɗum ɗon ɗaɓɓa e juma on, kutuba on. Ayi. Bon. Heewi jooɗotooɓe noon haa nana imaamu wiya, "Allahu akbar," ƴawi ko ganngunal fuɗɗi e kutubude, doga kurtu, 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 ara, ɗumanno. Bon. Ma heewi ellaaji moƴƴuɗi no woodi. A yiya ɗo jooni woɓɓe goo hara ko wonɓe e toraade. Ma woɓɓe goo déjà hara ko yamiraaɓe e toro ka juulirde toon. Imaamu sino kutubude hiɓe jinde toon, hiɓe toon fi sabilillah, fi sabilillah. Ko interdit molanaaɗo. Si imaamu ari ƴawi ka ganngunal waɗi fuɗɗi e kutubude, kala neɗɗo wowluɗo ɗon haalawol haray no mari bakkaatu mawɗo. Ko interdit molanaaɗo. Ilande makko imaamu ƴawi ka ganngunal, hay wonnooɓe e toraade ɓen fii juulirde nden, hannde kadi ko ɓe accirni, ko ɓe arti toragol. Itti noon sikke woɓɓe goo ata ko wonɓe e toraade fii hoore muɗum. Imaamu no kutubude, ɓe dari ɗon ɓe wowlude haalaaji. Ko bakkaatu mawɗo. Kala neɗɗo on ko gollali haa imaamu on ari ƴawi ka ganngunal fuɗɗi e kutubude, hara hannde kadi golleeji haramani on tigi carrément fus. Ay ɓe inni ɗon hay naafugol ɗon dagantaako ma. Yon tigi jooɗo hannde kadi heɗito imaamu on. Ay. Aywa, ba'dal jumu'ati, ɓaawo juma on, hatta yakhruju, haa o yalta minal masjidi, immorde ka juulirde. Ay. Haa o yalta ka juulirde. Ay. Ɗon haray naafiilo ara haa on tigi yalta ka juulirde hannde kadi. Ay. O inni, faslun fi suruti salaati. Dambugal ngal no yewta fii sartiiji julde. Ko woni sartiiji julde nden? Sarti ko sellinta julde nden ko honnum? Naam, musidɓe jiiɓe, leera men on yoni. Ɗon waawi waɗde 78 116 82 38, 78 116 82 38. Naaton ka Jama TV. Sino woodi ko faalaɗo lanndaade ko yowiti e darsu meɗen ɗo, inchallah, waawon lanndaade. Ay. Woni faslun fi suruti salaati, dambugal ngal no yewta fii sartiiji julde nden. Wa surutu salaati, sarti julde nden ko honnum, ko honnum sellita julde? Taharatil hadas wa taharatil khubus minal badani wa sawbi. Sarti julde ko honnum? Ko tayreede. Mana honnum? Mana bawle walla soɓe. Ay. Si tawi woni neɗɗo on a juula, si tawi woni, bawle no heɓi on tigi walla soɓe, on tigi yaha laɓɓina ɗum ɗon fes. Ay. Ay. Minal badani wa sawbi. Ka ɓanndu on tigi walla ka conci. Si ɗum ɗo hino haɓi soɓe walla bawle, on tigi yaha laɓɓina ɗum ɗo fop. Ay. Wal makani. Ay. E nokku ka juulete ɗon kadi, nokku ka on tigi juulata ɗon kadi, si tawi woni nokku on laaɓa, on tigi katoto kadi nokku on laaɓa. Si tawi woni o takki bawle, ay, walla o takki soɓe, neɗɗo on ara e laɓɓina ɗum ɗon haa laaɓa, si o ara o waawa juulude ɗon. Ay. O inni, wa satrul awrati, no jeyaa e sarti timmugol julde nden suuɗugol awra muɗum on. Ay. Suuɗugol awra muɗum on. Amma gorko ɓe inni, gorko si tawi woni ilande makko, wuddu makko heɓi ka kopi makko hino suuri, mo waawi juulude. Ay. Maana, Nelaaɗo lanndanooma si tawi woni goɗɗo no waawi juuldude e kilooti. Ay. Maana neɗɗo si tawi woni no waawi juuldude e kilooti. Si tawi woni kilooti on hara, par ce que ilande makko koppi naɓi ka wuddu ka awra. Si tawi woni kilooti on no feƴƴi koppi ɗin, si tawi woni neɗɗo on waɗi ruku tawi koppi ɗin yaltita, haray mo waawi juuldude e kilooti. Ay. Amma noon si tawi woni kilooti mo watti on feƴƴa koppi ɗin, haray o waata juuldude e ɗum ɗon. Ay. Gorko ɓe wi ilande makko wuddu heɓi ka koppi makko fof, sino surri, mo wawi juulude. Julde makko nden sella. Amma noon siko sonnaajo, en yewtino ɗum ñanden. Par ce que ɓeyni no jiya e sarti ko timminta julde nden suuɗugol awra mum on. Ɓeyni sonnaajo noon ko honno? Kullaha awratun, sonnaajo fof makko ko awra. Illa wajhaha wa kaffayha. Ɓe maaki sina yeeso makko ngon e newe juuɗe makko ɗen. Nden ɓeyni sonnaajo si o juuli, si o wi Allahu Akbar, o waɗi ni, o sujjoyi, tawi woni si o sujji, o fontini, tawi woni ɓeyni hay ndu feɗandu makko ndun hino yaltiti, ɓeyni julde nden nde jaɓetaake. Si o darike, o waɗi ruku, tawi mana si ko wudere o waɗi, malla si tawi woni ko jilbaabo o waɗi, tawi woni hara kolle, feɗaali kolle, kolli teppe makko ɗen hino yaltiti, julde nden nde jaɓetaake. Eyi. Ɓeyni ko newna, hino newna ko yaltugo e mangol, koko sujjirta, kono ɗo kañum ma e newe juuɗe ɗen, ɗo o lappata ka leydi ɗen. Eyi. Eyi. Heewi noon sa a sonnaaɓe ne juula, tawa palɓe maɓɓe ɓen fof no e kene. No hawni ha. A yahi sonnaaɓe hannde no tiggi, wona tiggagol noon. Ɗum wona tiggagol noon. Sonnaajo si tawi woni o tiggi, tawi woni ko yeru kunɗo, yeru kunɗo tun, geesu ngun, ko ɗum woni tiggagol. Ko on ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhan nabiyyu, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalababihinna." Hey ko an ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wi an sonnaaɓe ma ɓen, e sonnaaɓe gonniɓe fof, yo ɓe ƴettu ko wiyetee jilbaabu, miqaabu, suumugol ɓanndu maɓɓe ɗum carrément, ila ka hoore haa ka kolli koyɗe. Ko ɗum woni ko sonnaaɓe woni ko yamira. En yewtino ɗum ñande. Voilà. Ko on sonnaajo ɗon waawi waɗde juulude julde mum nden nde jaɓe. En wota en ɗayndir, addiinu an nasiha. En arta ɗo wowlugol fii ko welata wonki meɗen kin tun. Ko nelaaɗo makko on, addiinu an nasiha, diina ko laaɓal reedu. Ko waɗi yettinooɓe ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala darnoyay ɓe ñande janngo. Hihi. Diina kan a yottinirano mi faaminirma no diina kan wi'iri non. Sa yettike ɗo joni sonnaajo fii o ƴetti ɗo joni tigga hun o bugike ɗo. Hi? Balaaje makko fof hino yaltiti. Hi? Sogone makko fof hino yaltiti. Ila fayda ko ɗum woni fayda feccere belenji makko ɗin fof hino yaltiti mo juulude. Akhi, haray o juulaali. Kala yeetiiɗo mo o juuli, haray o juulaali. Ilandema tiggaare, ilandema suumaynde, ilandema ka tumbere hoore on tigi, haa memoya ka kolli koyɗe, haray no suumi ɓanndu makko ndun fof. Si o juuli, ɓeyni o ɗo haray o juuli. Par ce que hino jiyaa e sarti timmugol julde nden, suuɗugol awra muɗum on. Sonnaaji non o fof makko, ɓanndu makko ndun fof ko awra. Ɓanndu makko ndun fof ko awra. Si feeñii tun e ɓanndu makko ndun, ton ko foti fannude, yo anndu haray o juulaali. Eyi. Nde julde noon wonaa ko fijirte. Sabu Nelaaɗo maayi ko nde ɗo woni saaku voyage neɗɗo on. Ko julde adete vérifiéde ñande janngo, ɗum no selli 15, julde nden nde marsaali, haray huunde fof si alaa ko ndaarete. Hajju ndaaretaake, jakka ndaaretaake, korka ndaaretaake, ko on tigi ittuno sadaka ndaaretaake. Par ce que ko julde nden commandi golleeji heddiiɗi ɗin fof. Eyi. Hino tawa e sellugol julde nden, suuɗugol awra muɗum on. Wastaqbilul qiblata, hino jeyaa e sarti timmugol julde nden fewtugol qibla. Si mi ari ɗo, miɗo anndi pelete ko ɗo woni qibla, mi tawi ke passe mi fewti hirnaange ga mi juuli, ma mi tawi ke passe mi fewtini nano ga, ma ñaawo mi juuli, lan anndi ko ɗo woni qibla. Mi salike fewtirgol qibla, julde an nden nde ƴettetaake. Eyi. Wa tarkul kalami, e accugol haala. Si mi naatani julde nden haa gana mi woni e haala, miɗo juulude, miɗo wowlude, julde an nden nde jaɓetaake. Eyi. Wa tarkul af'alil kasirati, e tertagol golleeji ɗuuɗuɗi. Eyi. A yiya ɗo jooni woɓɓe goo no juula, ɓe wiya ɗo Allahu akbar, ɓe daroo juulugol, a faami? No hawni ha. A yiya woɓɓe no juula ha gayna waɗa ni, hara ɓe jogii wona montor yani, ɓe ndaara leer, hara ɓe ndaara. Ma woɓɓe, he, no hawni. Wallahi. Ma yiya woɓɓe goo no juula ha gayna yehi no ŋaaño, ma no juula, hino, ça fait, ɓe waɗa mouvement, ça no hulɓini ha. Eyi. Walla a yiya woɓɓe goo déjà hino juula ha gayna yehi ɓe yeƴƴito fes. Hara so goɗɗo ari ɓaawo maɓɓe, ɓe anndi arde ɓaawo maɓɓe, hara ɓe juulude noon. Hulɓini ha. Eno jeyaa e sarti julde nden attumanina, deeƴugol. Deeƴugol. Ay. Ay. Esa, woodi e sahaabaajo goo, nas ko Seydina Umar, mi yejjiti innde sahaabaajo on, o darni juulugol. O darni juulugol haa o gayni yaare ari ƴawi mo, yaare. Ay. Nde ŋati mo nokkeeli jeeɗiɗi. Yaare. Tawi mo darni juulugol. Ay, ɗum deran saali mo e julde makko nden. Ko ɓaawo gayni juulude o toon dolege makko on, o inni ndaara nelanɗo, ɓe inni, "Ee." Ɓe inni ko yaare, ɓe inni nde wariima makko, tawi nde ŋati mo nokkeeli jeeɗiɗi. He, Allahu akbar. Ɗum si hawri e wona menen, ko ɗon julde nden ko nde wootere. Hay dendi lawil, ko ɗon, ko nde wootere. Ayi. Attumanina, ayi, woɓɓe no juula hino, fafe, ɓe alaa jonnude julde nden haqqeeji mayre on. Ayi. Al khushu, no jeyaa e sarti julde nden, yankinanagol julde nden, ɗoftanagol julde nden. Kala wonde kadi sa ari a dari ka wi Allahu akbar, kala ko wata sokoli, ko sokoli ma fiyaaki aduna ko ya ɗuuro ɗum ɗon. Ayi. Ayi, ko ɗum woni, wa tarkul af'alil kasirati, e tertagol golleeji ɗuuɗuɗi. Ayi woni, wa awratu rajulu, awra gorko, ma bayna surrati. E ko woni hakkunde wuddu ndun kon, ila rukbati, e koppi ɗin kon. Ko ɗum ɗon woni awra gorko. Gorko si mo watti dolokke tawi woni mo waɗi ilande makko wuddu makko heɓi ka koppi hino surri, mo waawi juulude. Mo waawi juulude. Ayi. 78 116 82 38. Ɗon waawi naatde ka Jama TV, lannda ɗon kala ko farɗo ɗon lanndaade ko yowiti e darsu meɗen on kon. 78 116 82 38. Ayi. Gorko ilande makko wuddu heɓi ka koppi sino surri, mo waawi juulude. Wal mar'atu, sonnaajo, kullaha awratun, o fof makko ko awra. Ayi. Sonnaajo si o juuli tawi tun tere makko ɗen hino feeñi, julde makko nden nde jaɓetaake. Ayi. Kullaha awratun ma adadal wajhi wal kaffay, sina embere newe ɗen ɗo e yeeso ngon. Ayi. Ko ɗum ɗon tun newnanaa on tigi, yon tigi feeño ka nder julde. Yeeso ngo sujjurete ka leydi ngon e newe ɗen. Na hay ɓaawo gaagoy, ko newe ɗen lappoyteeɗe ko leydi ɗen, ko ɗen ɗon newnaajo feeñu. Eyi, kañum ma yeeso sujjo ngon. Amma si o juuli tawi goɗɗum goo no feeñi ko wonaa ɗum ɗo, julde nden nde jaɓetaake. Eyi. Nde jaɓetaake. Eyi, illa ma redel aji wa kaffay. Eyi. Wa tukraw, hino añaa, assalatu, juuludugol fi sarawila e tuuba, hara ko tuuba tun on tigi waɗi, kilo tuuba simple, pantalon simple, hara waɗa doloke. Hino añaa. Eyi. Illa iza kana fawqaha shay'un, sina hara ina sengo dow tuuba man goɗɗum. Eyi. Wa man tanajjasa sawbahu wa lam yajidu sawban khayruhu wa lam yajidu ma'an yaghsiluhu bihi aw lam yakun indahu ma yalbisu hatta yakhlisuhu wa khafa khuruzal waqtu salla bi najasatihi. Aha. Ɓe inni, on mo soɓini conci muɗum. Jooni on mo bawle fuuti, walla soɓe, modda conci on tigi ɗin. Soɓe heɓi conci ma ɗin, walla bawle. A heɓaali ndiyan ko lootira ɗum ɗon fes itta. Eyi. A heɓaali kadi concol goo ko ngal, ko nde sansira ɗum ɗon. Eyi. Bon. Wa khafa khuruzal waqtu. Jooni noon a huli yaltugol waqtu on. Anndi nanen en yewti, on anndi o yewtino to ɓawo nanen. Kala nennuɗo waqtu haa waqtu on yawti, haray mo bakkaatu mawnuɗo hino fawi on tigi. Eyi. Hii, jooni noon soɓe heɓi conci ma ɗin. A heɓaali ndiyan ko lootira soɓe ɗen fes. A heɓaali concol goo ko sansora ittangol soɓe on non. Jooni noon a huli waqtu on yawtu hara a juulaali fii honɗum? O bakkaatu mo Allah wi'i to kala nennuɗo waqtu tara no fawi mo bakkaatu mawɗo, a huli tawa on heɓe. O wi'i honɗum? O inni salla bi najasati, juulude e soɓeeji ɗin. Allahu akbar, nda fiyaaki Allah. Ay. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah fawa goɗɗo ko mara feere kon. O inni haray juulude e soɓe on. Fii honɗum? Wala yahilu ta'khiru salati li adami taharati. Dagantaako julɗo nennugol waqtu fii o laaɓa. Fii honɗum? Fii si tawi woni a heɓaali fii a heɓaali ndiyan. Si tawi woni tun a heɓaali ndiyan, Allah no renama ko ɓa a heɓaali ndiyan. Kono soɓe on hewti, ko ya juulu waqutu on. Ko ya juulude e soɓeeji ɗin. Rey Allah subhanahu wa ta'ala eno yaafima. Allah subhanahu wa ta'ala eno jaɓanma nganto. Kono noon o jaɓanaali ma nganto, ɓay miɗo takki soɓe. Ndiyan ala, ɓay tun mi heɓaali ndiyan, mi ala e juulude. O nangitoroyte bakkatu, o nangitoroyte. Par ce que kanko Allah subhanahu wa ta'ala ɓurma anndude a heɓaali ndiyan. Ay. Kono inni waqutu no tari ma ko ya juulu. Ya juulu. Ay. Wala yahillu, daganta ko mo ta'khiru salati, nennugol julde li adami taharati, am ngal waasugol e laaɓal ngal. Ay. Wa man fa'ala zalika, ndaare de Ceerno Jonko wi ko wo kala waɗuɗo ɗum. Jooni fii mi heɓaali ndiyan. Ay. Fii mi heɓaali ndiyan, mi nenno ɗon. Ay. Haa waqutu on yewta ɓeyni kala e waɗuɗo ɗum. Ay. Wa lam yajidu ana faqad asa rabbahu, haray o yeddi e joomi makko, haray o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Haray o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. O inni haray fa asa rabbahu, haray o yeddi joomi makko. Haray o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Wa lam yajidu, o heɓaali. Ay. Wa man lam yajidu, mo heɓaali ma yastar bihi, kon ko suudira awratuhu, awra makko on. Wa lam yajidu, ay. Salla uryanan, yo juulu hara ko o holɗo. Yo o juulu hara ko o holɗo. O inni honno, wa man ikhtabal qiblata. Ay. Wa man akhtafa al qiblata. Kala on mo woopi qibla. Ay. A aada fil waqtu. Haray ko yo o fillo waqtu on. Ay. Ko yo o fillo waqtu on. Maana neɗɗo, si o juuli, kono woopi qibla on fes. Ay. O woopiti qibla. Ay. Jooni, mi ara ɗo jooni juulugol. Ko ɗum waɗi, sa hewti e nokkuure, sa ari e nokkuure, tawi woni, a annda ko ya lanndo. Ko honto qibla on woni ɗo? Ɓe holla ma ka qibla on woni juula. Par ce que neɗɗo on si tawi woni o juuli, tawi woni o woopi qibla on tun, si o woopiti qibla on tun, julde makko nde, nde jaɓetaake. Ayi, nde jaɓetaake. Ko ɗum waɗi si tawi woni on tigi annda, si o ari, ko yo o lanndo ka qibla on woni ɗon, ɓe holla mo on tigi juula. Si on tigi tawi ke pasi woopiti qibla on, ara julde makko nden jaɓetaake. Ayi. Wa kullu i'adatin fil waqti. Kala non goɗɗo ko julde nde on tigi filloto. Kala ka on tigi julde nde on tigi yoɓata, nde o filloto ko e nder waqtu on. Si woni tun ha waqtu julde nden yawti fes, ay ni ɗa fillade julde nden, hannde kadi hiɗa juulude, kono haray wona waqtu julde nden wonɗa yoɓude. Ayi. Fa hiya fadilatun, haray hannde ɗum kadi, haray hannde kadi ko ɓural wonɗa e waɗude. Bon, e bawgal Allah, ɓay kanko Allah subhanahu wa ta'ala ñande janngo, nde tawde ko julde nden adati e vérifiyeede, e yurmende makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi woni jiyaaɗo on o yamiri, e malayka ɓe yahe ndaaroyon julde on tigi nden, ɓe ari, ɓe ndaari, tawi woni julde nden timmaali, e Allah, e yurmende Allah subhanahu wa ta'ala, o inna yahe ndaaron si tawi woni hari himo naafa. Si tawi woni neɗɗo on hino naafayno, ɓe ƴetta naafiilooji on tigi ɗin timmintinire julde on tigi nden. Ay, e yurmende Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum waɗi naafugol ngol hino moƴƴi ha, ay, hino moƴƴi ha. Ay, bon. Woni hannde hadde on si tawi woni on tigi yoɓaali e nder waqtu on ha waqtu on feƴƴi, hannde kadi sa juuloyi ɗon, haray hannde kadi hiɗa wadde dow ɓure. Bon, no gasa ɗen ɓure ɗon tawoyte, e ɓure ɗe tawoyteɗe hara, e waɗanoyte, vérifiyoyte e naafilaaji ma ɗin, si tawi woni julde ma nden mankoyi, e ɗum ɗon vérifiyoyte e naafilaaji ma ɗin timminire julde ma nden. Fa hiya fadilatun, ɗum haray hannde kadi ko ɓural ɗum tigi woni e waɗude, haray wona waqtu on on tigi woni e juulude hannde kadi, so on tigi yoɓaali waqtu on haa o feƴƴi. Eyi. Wa kullu ma tu'adu minhu as-salatu fil waqti. Kala ko yoɓetee kon haray ko e nder waqtu on. Fala ta'adu minhu al-fa'itatu wan nafilatu. Eyi. Julde feƴƴitunde, maana julde fuutiinde, a juulaali waqtu on haa o yawti fes. A juulaali fana haa a alansara naati hannde kadi. Si a juulii ɗon, hiɗa waɗde dow ɓuri ko nara wona fana wonɗa julde ko ɓuri wonɗa waɗude. Ay. Wan naafilatu, e naafiilo kadi, ɗum ɗon kadi ina goɗɗo en tawi no yoɓude naafiilo. Naafiilo a wiyata miɗo yoɓude naafiilo, par ce que naafiilo ko lernde fa Allah o naafata. Naam, musidɓe julɓe, leere men on yoni, haray ko ɗum ɗo wonno ko Jama TV addani en ɗo hannde. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala kala ko hawri ga e sawaba, ko immorde Allah subhanahu wa taala, kala ko hawri ga e jumte, haray ko faayere, ko anngal ɗuuɗugol ganndal, wona ko faandani ɗen. Wa ma uridu illa al islah, haray ko taalibaajo mooɗon wona jogagol ganndal. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala hawrin en e sababa, hawrindin en e sahaba, huura en ko nafata en, danda en ko lorrata en. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah nawran en entreprise men on Jama TV, yo Allah nawru mo yeeso. Yo Allah okkore PDG men on wuuri gere jama, Allah okka ɓe polgal e muɗum, okka ɓe doole no entreprise on yaara yeeso. E wonɓe e gulude ga ɓen fof. Entreprise ji ɓe men ni fof, yo Allah subhanahu wa taala nawru ɗi yeeso. Yo Allah dandu en Allah yawata, yo Allah dandu en katta e kasara. Allah dandu en sabu gaña e bone Iblisa. Yo Allah yurminir en sabu jañangol en arsike. Mati rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. ربنا آتنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.